Fala uqsimu, Allah daali, mi wondiri bi mawaqi'in nujum, mi yanirde koode ɗen, mutirde koode ɗen, bi maana mi wondiri leer nde koode ɗen mutata nde. Wa innahu, no nde Qur'aanaare, la qasamun, wa innahu, no nde wondoore, la qasamun, ko nde wondoore, law ta'lamun, hara hiɗon annduno, azimun, moolanaande. Ko ko Allah wondiri o saa'i ka koode ɗen yanoyta ɗo, si ɗon annduno ko wondoore moolanaande ni. Kon ɗum Allah faala en haalande e nder wondoore makko nden. Wo, innahu, no nde Qur'aanaare, la Qur'aanun, ko nde janngeteende, karimun, teddunde. Fi kitaabin, nde woni e nder deftere, maknuunin, suuɗaande, ɗum woni Lawhil Mahfuuz. La yamassuhu, duwaaka meemude Qur'aan, illa al-mutahharuuna, si wonaa laaɓuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi mo meemay Qur'aan ko yo salligo haa o moƴƴa, si o meema nde. Si mo mari janaaba, o looto lonngal ngal maa o taamo si o meema Qur'aanaare nden. Tanziilun, jippagol nde, min Rabbil aalamiina, ko immorde ka Allah jeyɗo winndere nden on. Afa bi haadal hadiisi, ene ko ngu waaju ɗo, ko nde yewtere ɗo, ko nde Qur'aanaare ɗo, antum onon mudhinuuna, wonɗon yeddude. Wa taj'aluuna, hiɗon waɗa, rizqakum, arsikaaji mon ɗin, annakum, a sikka onon, tukaddibuuna, on fennay ɗi woni. Falawla iza balagatil hulquuma, hanno awa si tawi woni wonki maayoowo on hewtii ka looko ƴere. Wa antum, tawa onon, hiina idin, on tuma na, tanzuruuna, hiɗon jooɗii, hiɗon heti mo, hiɗon ndaara mo. He? Falawla, e honno innete, wa nahnu, ko menen, aqrabu ilayhi, ɓuri mo ɓadaade, on leer ɗon, minkum, diimo on onon, walakin, si koni, la tubsiruuna, on sutaaki men. Jooni non, ɓaa on faamini na on jeyaaɓe, falawla in kuntum, hanno si on laatike, awa gayra madiniina, wonaa on jeyaaɓe, tarji'uunaha, rutton wonki kin ka nder ɓanndu, hara o maayaali, in kuntum, si on laatike, saadiqiina, ko goonga mon, wonde ko onon jeyi hoore mon, wonaa on jeyaaɓe. Fa amma in kaana, amma si maayo on laatike, minal muqarrabiina, ko jeyaaɗo e ɓattinaaɓe, ko ɗum woni as-saabiquuna, saabiquuna, ɓe adi ɗen janngude fii mum on. Haray o mali, fa rawhun, haray o woni e nder fowtere, wa rayhaanun, e uurengol, wa jannatu na'iimin, e aljanna neema. Wa amma in kaana, amma si o laatike kadi min ashaabil yamiini, ko jeyaaɗo e yimɓe ñaamo, haray toujours o qualifié, fa salaamun laka, haray ko innante jam e kisiyee woni e ma, min ashaabil yamiin, immorde e yimɓe ñaamo. Wa amma in kaana, amma si on tigi laatike minal mukaddibiina, ko jeyaaɗo e fennuɓe, addaalliina, majjuɓe, haray fa nuzulun, jipporgal makko ngal, min hamiimin, ko immorde e yiite wulnge mbooyoowe, wa tasliyatu jahiimin, haray ko sunniroyteeɗo jahiim. Inna haada, annde no nde Qur'aanaare, lahuwal haqqul yaqiini, ko nde goonga pellital. Fasabbih, subbuhinu, bismi rabbika, yetta innde Joomi ma, al aziimi, mawɗo o. Suuratul Hadiidi, madaniyatun, bismillahi rahmani rahim. Suuratu Hadiidi ngol ɗo kadi, ngol wi'iraama Suuratu Hadiidi, sabu fii ko wi'etee kon ɗee ɗoo njanɗe ino jantaa e nder maggol, en wi'e ɗum ngol ɗoo ko ngol, bi maana madaniya. Bismillahi rahmani rahim. Sabbaha lillahi, subbunhinanike Allah. On yi'ay ɗo e memoyde, bi maana amma, on yi'ay sabbaha lillahi, on yi'ay yusabbihu lillahi. Ko senndindiri firooji mun ɗin fof ko gootun, kono no ɓatton, no serti seeɗa. Sabbaha lillahi, en waɗay fi'ilul maadi, subbunhinanike Allah. Yusabbihu lillahi, en waɗay fi'ilul mudaari, wonde hino subbunhinanaade Allah fewndo ɗo. Ɗo noon ko sabbaha lillahi, subbunhinanike Allah, ma fi samawati, kala kon kon ka kammuli, wal ardi, e ka leydi. Si wonaa hara ko an, si tawi no jooɗii tardi alaa subbunhinanaade Allah, ko an tun. Wa huwal azizu, kanko woni tedduɗo on, al hakim, ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Lahu, kanko woodani, mulku samawati, laamagol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndi, yuhyi, himo wurna, wa yumiitu, himo wara, wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Huwa al awwalu, kanko woni arano on, adiiɗo Allah alaa, wal aakhiru, kanko woni sakkitooɗo on, sakkitotooɗo Allah alaa, wal zaahiru, kanko woni feeñuɗo, ko feeñi ɓuri Allah alaa, wal baatinu, kanko kadi woni suuɗiiɗo, ko suuɗii ɓuri mo kanko Allah. Wa huwa, kanko Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Huwa alladi, kanko Allah woni on, khalaqa samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, fi sittati ayyamin, e nder balɗe jeego, ɗum woni ila e alat haa e juma. Summa stawa, refti o fotondiroyi alal arsi, ka hoore arsi makko. Ya'lamu, himo anndi noon kanko Allah, ma yaliju, kon ko naatata, fil ardi, ka leydi, wa ma yakhruju, e kon ko yaltata, minha, iwa e mayri, wa ma yanzilu, e kon ko jippotoo, mina sama, iwa ka asama, immorde e ndiyan, wa ma yaruju, e kon ko ƴawata, fiha, e nder makko, ɗum woni malaa'ikaaɓe ɓen, ko ɗum woni e golleeli moƴƴi jiyaaɓe ɓe. Wo kanko Allah ma'akum, mo wondi e mon, ayna ma kuntum, kala ka wonɗon. Kono ko ganndal makko ngal wondi e mon, wonaa kanko tigi. Kanko alal arshi stawa, kanko ka hoore arsi woni ko fotondiri. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko on ɗon gollude kon fof, basirun, ko sutiiɗo. Lahu, kanko wonani mulku samawati, laamagol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa ilallahi, ko faade ka Allah, turja'ul umuru, woni ruttorde fiyakuuji ɗin. Yuliju layla, himo naada jemma on, finnaari, e nder ñallal ngal, wa yuliju nahara, Himo naada ñallal ngal, ko ɗum woni fil layli e nder jemma on. Wa huwa kanko Allah alimun ko annduɗo bi dhati suduri gunduuji ɓerɗe. Koni on toraama, on jeejaama, aminu billahi wa rasulihi. Gomɗine Allah, gomɗino Nelaaɗo on. Wa anfiqu, itton kadi sadaka, mimma ja'alakum, ɗen jawle ɗe Allah waɗi on mustakhlafina fihi, lontiiɓe e muɗum. Jaka jawdi ndu jogiɗaa ndin ma laamu ngu jogiɗaa ngu, ko ɗon tawɗaa, ko ɗon accataa. A waɗa lontiiɗo e muɗum. Ko woɓɓe goo dirisi ɗon haa ronki pottina, an kadi ɓannaɗaa yaa dirisu seeɗa, an kadi pottoɗaa. Falladina, ɓee ɗoo, amanu, gomɗinɓe, minkum, e mooɗon, wa anfaqu, ɓe itti sadaka jawle maɓɓe ɗen, lahum, no woodani ɓe ɗoo, ajrun, joddi, kabirun, mawnundi, moolanaandi. Wa ma lakum, kon ɗum heɓi on, la tu'minuna billahi, on gomɗintaa Allah, wa rasulu, hino Nelaaɗo on, yad'ukum, mo noddude on, li tu'minu, fii yo on gomɗin, bi rabbikum, Joomi mon. Wa qad akhadha, gomɗii nannga, o nanngi, mithaqakum, ahadiiji mooɗon ɗin, in kuntum, so laatike, mu'minina, ko on gomɗinɓe. Huwa alladhi, kanko Allah on, o yunazzilu, mo no jippina, ala abdihi, e dow jiyaaɗo makko on, ayatin, aayeeje, bayyinatin, ɓanginaaɗe, li yukhrijakum, fii yo yaltin on, mina zulumati, o itta on e niɓe, ilan nuuri, o adda on e ndaygu. Fa inna Allaha, annde on Allah, bikum, e mooɗon, la ra'ufun, ko hinnotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo on. Wa ma lakum, ko on ɗum heɓi on, musiɓɓe julɓe, hiɗon wuddi, alla tunfiqu, on ittata sadaka, fi sabilillahi, fii ɓantugol laawol diina Allah kan, ko on ɗum waɗi? Walillahi, ko Allah woodani, mirasu samawati, ronugol ɗi kammuli, wal ardi, e ndi leydi. O anndingol ma, so o wi'i a ittu sadaka jawdi ma ndin, a jaɓaali ittude, ko a maayo, o acca ndi ɗo, o rona ndi, o jonna mo, o jonna ndi mo o faala. Tawa hannde kadi kala ko ndi dépense ga nafataa ma, ko ko dépense no ɗaa kon si mayɗa nafay ma. La yastawi, fotataa ɗo, minkum, e mooɗon, man anfaqa, kala ittuɗo sadaka, dépense walliti diina kan, e yimɓe diina kan, min qablil fathi, ko adii fathu Makka waɗeede, wa qatala, o haɓi jihaadi wondude e julɓe ɓen, o haɓi heeferaaɓe ɓen. Oo ɗoo fotataa e mo ittaali sadaka on, maa accuɗo haa fathu Makka feƴƴi si itti sadaka. Ulaa'ika, ko ɓee ɗoo, a'zamu, ɓuri mawnude, darajatan, baraaji, ɓurdalji, min alladina, immorde e ɓen, anfaqu, ittuɓe sadaka, min ba'du, ɓaawo fathu Makka feƴƴi, wa qatalu, ɓe haɓi jihaadi non jooni ɓaawo fathu Makka feƴƴi. Wa kullan, ɓe fof no, wa'ada Allahu husna, Allah fodii ɓe moƴƴere, Allah fodii ɓe aljanna, kono hiɓe ɓurdi. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, kon ɗon gollude kon, khabirun, ko humpitiiɗo. Man dha alladhi, ko hombo woni on, yuqridu Allaha, mo no ñawla Allah, qardan, ñamaande, hasanan, labaande. Ko woni ñawlugol Allah ñamaande labaande? Ko hombo woni legoyni mo no okkora miskinaaɓe Allah ɓen, waasuɗuɓe Allah ɓen, ko aldaa e wowlutugol, ko aldaa e gollingol ɓe, ko aldaa e sabootugol ɓe coggu mum? Ko ɗum woni ñamaande labaande nde. Ko hombo woni mo no ñawla Allah ñamaande labaande? Allah nde hino yoɓa mo, fa yudaifahu lahu, o sowanay mo baraaji ɗin, wala no woodani mo ajrun, jodde, karimun, teddundi. Allah kanko, si a ñawlii mo 100 000, mo waawa ma yoɓutude 7 millions, mo waawa ma yoɓutude haa 7 milliards, mo waawa ma yoɓutude 70 000. Kanko a ñawlataa mo 100 francs, o yoɓiti 100 francs, o ɓeyday mo, tawa noon wonaa riba, ɗon hino laaɓan ma. Amma noon enen ka aduna ɗo, so a ñawlii goɗɗo 100 000 francs, sellataa ka o yoɓite 101 000. So o watti 1000 francs, haray ɗum ɗon woni riba. Haray ɗum ɗon waɗataake. Haray ɗon woni riba. Amma kanko Allah o yoɓitay en, o dubla en ko ñawluɗen mo kon, kono tawa ɗum ɗon wonaa riba. Ndaaree yurmeende Allah. Ko nde o aaya noon jippinoo, Alyahuuda ɓen ni poro, Muhammadu, jaka Allaajo maa on ko miskiino, ko baaso, ko torotooɗo. Aaya on sumaati ko ɗum Allah jippinani en ka suuratu Aali Imraana to, ɗum anndi en feƴƴinno aaya on. Allah daali, "Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya." Allah daali, o nani ko ɓe heeferaaɓe wi'i Alyahuuda, wonde manna ɓe anndi Allah ko baaso, ɓay o ñawloto, o toroto, kamɓe ko ɓe patron, yo Nelaaɗo yahu jokka ɓe. Allah daali, o nani ɗum. "Yawma taral mu'minina", ñande yi'uɗaa gomɗinɓe worɓe ɓen, "wal mu'minati", e gomɗinɓe rewɓe ɓen, "yas'a", hino yaha, "nuruhum", annooraaji maɓɓe ɗin hino jalbani ɓe tal, "bayna aydihim", yeeso maɓɓe, "bi aymanihim", e ka ñaame maɓɓe, e ɓe yaara e ɗum hino jalbi. Malaa'ika ɓen no inana ɓe, "Bushrakum", welo welo mo'on, weltaare mon, "al yawma", hannde. No woodani on jannatun, aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, senngol e majji, al anhaaru, canɗi, khalidina, kon duttooɓe, fiha, e nder majji. Dhalika huwal fawzul azim, ko ɗum ɗo woni malal mawnungal ngal. Yawma yaqulul munafiquna, anndutu kadi ñande naafiqiiɓe worɓe ɓen wi'oyta, wal munafiqatu, e naafiqiiɓe rewɓe ɓen. Ñande ɓee ɗoo wi'anoyta, lilladina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe ɓen, na unzuruna, ndaaree men, naqtabis, men te'a, min nurikum, immorde e annoora mooɗon on. Qiila, julɓe ɓen jaabo, irji'u, hootee, wara'akum, ɓaawo mon, bi maana ka aduna, faltamisu nuran, te'oyon ton ndaygu, ndaygu ko ton te'etee, wonaa ɗoo. E nder ko ɓee ɗaa naafiqiiɓe yurminkinotoo kon, fa duriba, piyee, baynahum, hakkunde maɓɓe e julɓe ɓen, bi suurin, e heedoode moolanaande. Lahum, hino woodani ɗe, baabun, dambugal, hinde mari nder e ɓaawo. Batinuhu, nder mayre on, fihi rahma, ko nder ton yurmende Allah nde woni, ko ton aljanna o woni, ko ton gomɗinɓe ɓen hikkori. Wa zahiruhu, ɓaawo mayre on, min qibalihi al adabu, ko hella ton lette ɗe wontiri, ko hella ton naafiqiɓe e kafiriɓe ɓen hikkori. Ko inde tuma yimɓe naafiqiɓe ɓen toroto gomɗinɓe ɓen yo ɓe ndaaru ɓe, ɓe te'a. Si immama ka darngal, kala tawnoɗo ko julɗo o meeɗi wiide kalimatu shahada, o gollitirimo ko raɓɓiɗi o, o immoto haray mo mari ndeygu timmungu. Joni noon, e nder ko yahete kon ka darngal, kamɓe yahe seeɗa ka laawol ngol fuɗɗata kanude mettude yaade ɗon kamɓe naafiqiɓe ɓen. Nde tawno kamɓe Islam maɓɓe on ka hunduko wonno ala ka ɓerɗe, kamɓe ndeyguji maɓɓe ɗin ɗaano, ampulji maɓɓe ɗin ɗaano, tano ɓe suti gomɗinɓe ɓen kañum hino jalbani ɓe yo, kono kamɓe jalbantaɓe wona ka aduna ɗo, ko mi wuddi wo si mi huɓɓini ampurre ande mi wata jogitade ndeygu ngun be hewte. Si ko torsu kadi hiɗen yaadude, si mi huɓɓini torsu an on, ma faar oto an on, ko mi wuddi on wata wiide mi jalbinantama. Amma noon kala hara kañum, mi huɓɓinay ampurre ande jalbana lan hara ɗa suti kadi no jalbani lan, kono an hara hino niɓɓitanma hay si ɗen juuɗudi. No metti faamude goy moƴƴa, sabu haqqille men ɗen welanta en fi jaɓgol ɗum ɗon, kono le ko non woniri. On say noon si ɗanani keɓe ɓe toro noon gomɗinɓe ɓen, yo gomɗinɓe ɓen ndaaruɓe ɓe te'a ɗon noon annora maɓɓe on. Gomɗinɓe ɓen jaaboɓe ko ko ɓe jaabiɓe ɗo. Donc yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗi en gomɗinɓe. Ala daali yunadunahum, ɓe nodda ɓe. Naafiqiɓe nodda gomɗinɓe ɓen jille goy. Ɓen, "Alam nakum ma'akum," e men wondano e moɗon ka aduna ko enen juulidayno, ko enen huntodayno nokku ngotum. Qaalu, gomɗinɓe ɓen jaabo, "Bala, ko non woniri. Walakinnakum, ko woni onon, fatantum anfusakum, on fitini wonkiji mon ɗin ka aduna, sabu jokkugol ko welata on. Wa tarabbastum, on habbitike. Wartabtum, on sikkitike. Wa gharratkum, hodi on al amaniyu, yelaaji. Hatta jaa amrullahi, ha fiyaake Allah ɗen ari, ɗum woni mayde nden. Wa gharrakum, hodi on billahi, kalla al gharuru, hudur. Fal yawma, hande, la yukhadhu minkum, jaɓantake on fidyatun, sottari, fi yo Allahu on accuto on hara on yahaali yiite. Wala min alladhina kafaru, wona ɓen heeferaɓe kadi Allah jaɓanta sottari. Ma'wakum, werde mon nden onon fo e maɓɓe annaru ka yiite, hiya maulakum, ko ngen woni giɗo mon, wa bi'sal masir, wallahi nge boni ruttorde. Allah daali, alam yani ene newanaki lilladhina, wonande ɓe amanu gomɗinɓe, an takhsha qulubuhum, nde ɓerɗe maɓɓe ɗe yankinanto li dhikrillahi, jantagol inde Allah nden. Wa ma nazala, e ko ko jippi minal haqqi, immorde e goonga. Wala yakunu, si ɓe jaɓi, wota ɓe laato tun kalladhina, wono ɓen utul kitaba, okkaɓe defte nani, min qabli, ko adi. Ɓen ɗon kamɓe ko honno ko ɓe comportorno, fa tala, yahuno haa juuti alayhim, e hoore maɓɓe al amadu, dumunde nden, ɓe wuuri haa ɓe sikki ɓe maayata, fa gasat, yoori qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen e nder mu'um. Wa kathirun, ko ɓuri ɗuɗude e maɓɓe, min, wa kathirun, ko ɓuri ɗuɗude minhum, e maɓɓe, fasiquna, ko ɓe yaltuɓe e ɗoftaare. Ala daali ila mo ande anna Allah, no Allah yuhyi al arda, wurnita e leydi ndi, ba'da mawtiha, ɓaawo ko ndi yoori kon. Qad bayyana lakumul ayati, gom ɗi min laɓɓinani on, min feññinani on aya jeɗe, la'allakum, no gasa onon, ta'qiluna, on haqqilay. Innal musaddiqina, ande no heewɓe ittoɓe sadaka ɓen ka worɓe, wal musaddiqati, e ɗuɗɗinayɓe ittugol sadaka ɓen ka rewɓe. Wa aqradullah, ɓe ñawli Allah qardan, ñamande hasanan, labande. Yudha'af lahum, ɓe ɗo so wanoyte ɓe baraji ɗin ñande darngal, wala hum, no waɗani ɓe ajrun, joddi, karimun, teddundi, labandi. Walladhina amanu, ɓe ɗo gomɗinɓe billahi Allah wa rusulihi, e nelaɓe makko ɓen, ulaika humus siddiquna, ko ɓe woni gonguɓe ɓen. Wa shuhada'u, yanɓe sayidi ɓen kadi inda rabbihim, nokka joom maɓɓe, lahum, no waɗani ɓe ajruhum, joddiji maɓɓe ɗin, wa nuruhum, e annoraji maɓɓe timmuɗi ɗin. Walladhina, ɓen kafaru, yedduɓe, kaddabu, ɓe fenni, bi ayatina, e jamen ɗen, ulaika ashabul jahim, ko ɓe woni yimɓe jahim o. Allah daali ilamu, ande de, annamal hayatu dunya, wonde o yino ɗan gurdan aduna, laybun, ɗan ko fijindaru ni nani, wala hawun, e beleɗe. On yaali, on moƴƴinte ɗo, hara ala ko ɓuri mo labeede fewndo on waati ɗon, ala ko ɓuri mo kelɗude. Duuɓi 50, duuɓi 60, woɓɓe ara bonna mo moƴƴintina goɗɗo goo. Woɓɓe goo kadi artoya bonna ko ɓen ɗon kadi moƴƴini kon moƴƴina goɗɗo goo. Ko wano noon travauji ɗen, ko wano noon otoje ɗen, ko wano noon cuuɗi ɗin. On anndi ko wiyetee ko ngurdam aduna ko fijindaare. Woɓɓe koyno gollude haa hoolo kelɗi, woɓɓe goo ara bonna ɗum ɗon watta goɗɗum goo. Haa ñande goo Allah bonnoya bonnore définitif nde ɗen, o munca fof muɗum hannde kadi. E Allah daali, wa zinatun, e cuɗaari, wa tafakhurun, e mantondiral, baynakum, hakkunde mon. Ko ɗum woni aduna. Wa takasurun, e ɓurondiral, foolondiral, concours fil amwali, ɓurgol jawle, wal awladi, e ɓiɓɓe. Ko ɗum woni ka aduna. Haray wota ɗum ɗayno on. Ɗum ka masali ghaythin, hino wano misal toɓo. Ndiyam, misal ndiyam. Ajabal kuffara, e hawnin ɗum heeferaaɓe ɓen, ŋalɗini heeferaaɓe ɓen, ɓaa ɗan ari ngesa mban fuɗɗi. Ajabal kuffara, hawnu ɗum heeferaaɓe ɓen, nabatu, puɗi muɗum ɗin. Summa yahiju, refti ɗum wontoya hannde kadi ko yoori, fatara, a yi'a ɗum musfarran ko wojjiti. Summa yakunu, refti ɗum laato hutaman, huɗo muncitaako. Wa fil akhirati, hino ka laahara, adabu, lette, shadidun, teeɗuɗe, wa maghfiratun, e yaafuye kadi, minallahi, immorde ka Allah, wa ridwanun, e yarliye. Ɗiɗo ɗiɗi ko ko ɗaɓɓirɗa Allah o, ko ɗum tawroytama toon. Ɗiɗi ɗi kala himo mari ko yonata. Yalla kore yurmede makko nde, ɓural makko ngal. Uiddat, e ko ɗum woni, afwan. Wa mal hayatu dunya, ngurdan aduna ɗam wonal, illa mata'ul ghurur, so wona nafawel hodayngel jommu. Sabiqu, Allah daali koni adondire, folondire, hittine, ila maghfiratin, faade ɗaɓɓugol yaafuye, min rabbikum, immorde ka jommi mon, wa jannatin, e aljanna mo anndanɗa hoorema, arduha, yanji makko, wona jundi ndi wonɗen wolude de, wona towendi ndin kadi wonɗen wolude de, ko yanji makko kanko aljanna on, kono ɗum fotata ka ardi samai wal ardi, hino fota wa yanji kammuli ɗin e leyɗele ɗen. Si leydi ndin tokkindirama e ndiya, ndiya tokkindirama e ndiya, kammuli ɗin tokkama ɗon haa ɗi lanni, haa ka anndoton ɗon ɗum ɗon no hatti, ko ɗum ɗo woni yanjindi aljanna o. Wona jundi ndin mi wowlani on, ɗum ɗon heƴata e hunduko hay, wona kadi towendi ndin mi wowlani on. Sabu towendi aljanna on, étage ji aljanna ɗin, mi mana daalje ɗen ka aljanna hino fota embere hurufuji Qur'an ɗen. Ko non woni ko fotata daalje ɗen. Hakkunde daalwal e daalwal hino fota hakkunde leydi e kammu. Ko ni woni no fota. Anndi goɗɗo wata anndude towendi ɗum ɗo ndin ko no fotata. Allah daali folondire, adondire e ɗaɓɓugol o ɗo aljanna, musidɓe julɓe. Uiddat, o maranama, e lilladina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe, billahi, Allah, wa rusuli, e nelaaɓe makko ɓen, dalika fadlullah. Ɗum ɗo ko ɓural Allah ni. Golle ma moƴƴe tun hokkatama o ɗo, kono sa wakkilike a golli ko wawɗa kon, Allah no itta e ɓural makko ngal okkore, yu'tihi, mo okkora ngal ɗo, man sha, mo yiɗi okkorde. Ngal lawɗen jaaɓe ɓe wiɗi okkorde aduna e lahara. Wallahu, Allah, dul fadl, kankon jom ɓural, al azimi, mawnungal ngal. Ma asaba, kala ko ma asaba heɓata min musibatin, immorde e musiba, fil ardi, ka leydi ɗo, asidan wo ala ko waɗata ka leydi ɗo, wala fi anfusikum, wona ka wonkiji mon kadi, illa fi kitabin, so wona ɗum no windi ka lawhil mahfuz, min qabli an nabra'aha, ko adi men siñude bone waɗo ɗon, ko adi men siñude musiba waɗɗo ɗon on, tawrutu haray ɗum windanoma ka lawhil mahfuz. Inna dhalika, ande no waɗugol ɗum, ala Allahi, ka Allah, yasirun, ko newani ɗum. Li kay la ta'saw, fi wata on sunu, ala ma fatakum, e dow kon ko feƴƴiri on, wala tafrahu, wata on bungir kadi, e bima atakum, sabu kon ko Allah okki on. Walla Allah la yuhibbu, o yiɗa de, kulla mukhtalin, kala mantotoɗo, kala bungowo ñaaƴowo, fakhurin, mantotoɗo. Alladhina, ɓen, yabkhaluna, wuddoɓe, wa ya'muruna nasa, ɓe yamira yimɓe ɓen, bil bukhli, nguddan. Wa man yatawalla, kala huccutuɗo, sali jaɓugol gonga kan, fa inna Allaha, no Allah, huwal ghaniyyu, kanko woni yondiniɗo, alhamidu, yettiniɗo o. Laqad arsalna, gomɗi men neli, rusulana, ko ɗum woni nelaaɓe amen ɓen, bil bayinati, wondude e hujjaji feeñuɗi. Wa anzalna, men jippini, ma'ahum, wondude e maɓɓe, alkitaba, defte, wal mizana, ko ɗum woni e peesirɗe peesirteeɗe. Liyaquma annasu, fiyo yimɓe ɓen daror, bil qisti, no nunɗiri, fiyo yimɓe ɓen daro, bi maana no ñiiɓiri, no ɓuttiri, no labira, no kelɗiri, fiyo yimɓe ɓen daror non. Wa anzala al hadida, o jippini janɗe ɗen, fihi, no e majje, ba'sun, sattende, ba'sun, hare, shadidun, tiɗɗo, wa manafi'u linnasi, e nafooreji yimɓe ɓen. Wali ya'lama Allah, e fiyo Allah on anndu, man yansuru, ko mbo wallata mo tigi tigi, wa rusulahu, e nelaaɓe makko ɓen, bil ghaybi, ka wirni. Inna Allaha, wonde no Allah, qawiyyun, ko dolnuɗo, azizun, ko tedduɗo, ko ɗum woni e ñaawore makko nden. Wa laqad arsalna, gomɗi men neli, Nuhan, annabi Nuhu, wa Ibrahima, annabi Ibrahima, wa ja'alna, men waɗi, fi dhurriyyatihima, e nder dhurriya maɓɓe on, annubuwata, annabaku ngu. Men waɗi annabaɓe ɓurɓe ɗuɗude ɓen e dhurriya maɓɓe kamɓe ɗiɗo, wal kitaba, e deftere nden. Fa minhum, no e maɓɓe, muhtadin, feewuɗo, wa kasirun, kono ko ɓuri ɗuɗude kon kadi, minhum, e maɓɓe, fasiquna, ko yaltuɓe e ɗoftaare. Ɓa ɓen ɗon feƴƴe, summa qaffayna, refti men lontini, ala atharim, e dow battanuji ɓeɗo, bi rusulina, nelaaɓe amen ngo. Wa qaffayna, men lontini, bi Isa, annabi Isa bini Maryam, ɓiɗɗo Maryama, ɓa ɓen kadi feƴƴi, wa ataynahu Injila, men okki mo nde ɗo deftere wi'etende Injila. Wa ja'alna, men waɗi, fi qulubi alladhina, e nder ɓerɗe ɓen, ittaba'u, jokkoɓe on kanko Isa, ra'fatan, yurmende makko, wa rahmatan, yurmende. O waɗi ɓe yurmeteɓe Isa, yiɗuɓe Isa. Isa kadi no yurme ɓe, no yiɗi ɓe. On ko annabajo haala woletake fi on ɗon. Ko ɗum woni, men waɗi e ɓerɗe maɓɓe ɗen ngol giggol ɗo e nde yurmende ɗo. Wa rahbaniyatan, e karamokoyaagal goo e dewal goo, ibtada'uha, ngal ɓe fuɗɗitani hoore maɓɓe ngal ɗo, naa menen fawi ɓe. Honɗum woni ngal karamokoyaagal nden tinnaare? Ko wi'ugol kamɓe rewɓe maɓɓe ɓen jombataake, kamɓe worɓe ɓen kadi ɓe jombataa, e ko nanditata e ɗin ɗon piiji. Allah daali ɗum ɗo wonaa min waɗi e maɓɓe de, ko kamɓe fuɗɗitani ɗum hoore maɓɓe. Ma katabnaha, men farlaali ngal ɗon, alayhim, e hoore maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe jokkiraali ngal illa ibtigha'a, si wonaa wi'ugol no ɗaɓɓude ridwanillahi, yarluyee Allah on, fii yo Allah ɓeydu ɓe yiɗude, weltora ɓe. Kono hino ka ɓe bonni ɗon. Ɓe waɗi ka nder diina ko ɓe shar'inanaaka go'o. Kon ko ɓe ƴetti ɗon kadi ɓe waawaali hunnude. Ayi, fama ra'awha, ɓe aynaali ngal responsable yaagal ɗon kadi haqqa ri'ayatiha, no ngal haana aynireede non. Heewi e rewɓe chrétien ɓe wi'i ɓe jombetaake, ɓe reedira niina mani. Heewi e worɓe wi'i ɓe jombetaake, ɓe reedinira, jombataa, ɓe reedinira kadi niina mani. Donc on anndi hay kon ko sariya mo ɓe sincani hoore maɓɓe, ko on hoore maɓɓe taw woni ɓe gollaali, woni ɓe respectaali, woni ɓe hunnaali. Kamɓe fawi ɗum ɗon e hoore maɓɓe. Ɓe aynaali ɗum haqqa ri'ayatiha, no haana aynireede non. Fa atayna alladhina, men okki ɓen, amanu, gomɗinɓe, minhum, e maɓɓe, ajrahum, njoddi maɓɓe ndin, wa kathirun, ko ɓuri ɗuuɗude ko, minhum, e maɓɓe, fasiquna, ko ɓe yaltuɓe e ɗoftaare. Ya ayyuha alladhina amanu, ko onon gomɗinɓe, ittaqullaha, hulee Allah, wa aminu, gomɗinon, bi rasulihi, nelaaɗo makko on, yu'tikum, o yoɓay on, kiflatayni, ko ɗum woni dolle ɗiɗi, baraaji ɗiɗi, min rahmati, immorde e yurmeende makko nden. Wa yaj'al lakum, o waɗana on, nuuran, annoora, tamshuna bihi, mo no yaaron, hara ɗaananaaki on hannde kadi, wa yaghfir lakum, o yaafoo on. Wallahu, kanko Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Li alla ya'lama, fii yo anndu, ahlul kitaabi, joomiraaɓe defte ɓe, al yahuuda e annasaara, wonde e nele ɓe gaynataa goɗɗum, san nelaaɗo, si nelaaɗo tawaaka. Alla yaqdiruuna, wonde ɓe waawataa, ala shay'in, hay e huunde. Min fadlillahi, immorde e ɓural Allah ngal.